Jalika ko yimɓe ɗon ko a yi yolde makko e galle he ko waɗi ɗon ko déjà mi haalnima hay goto watta ɗum ɗo e galle he te wona leylani kadi gonga alhamdulillah yetto Allah Leyla woni reedu ɗum jinnuɗa mais anne kadi woto yejjitmi dow utar miɗa andi Jalika koko arta ɗon ko ɗum miɗa andi ɗum addanma wasde adde entreprise to mais ɗum ɗon kam il faut mbaɗa hen profité mbaɗa ɗum entreprise o e han fayi a ñanden 2 jeunes ari entreprise to goto wiye Abou Sissoko goɗɗo wiye Issa Coulibaly ɓe mbiye ɓe ganduma jiiɗi wadde toon investir mais ala toon mais min aɗan toon Amir bien sûr miɗen toon mais il faut que présencement ara par ce que ko an woni directeur mi woni secrétaire ko ɗon pamata illa ɗum joni jiiɓoto seeɗa quoi min tan goto ayi vraiment ene muusi seeɗa quoi il faut que présencement wona ɗum e entreprise o mono waɗa BCD sa jagganima Amir ɗum ɗo ɓoyata inchallah ma waɗa feere dañ solution e ɗiɗo probléme aji ma arte entreprise o ay ni no mbayimi hannde somi arti toon net ma waɗ ko bonnimi hakkille deeƴe liggoto wona min an wonnimi toon net kat galɗo ceemo haaldude mum hande an woni foof quoi a faami ok min jiitama ɗo hannde liggey mi yiɗa hen haydara mi anda fof tan no mbaymi ni mi anda suba somi fini pour ummo e dow lees ngo rek probléme ɓanndam ɗo fof teddat ronkat yiide haydara hakkillam o jahaso natta yiide haydara e adunam quoi mi anda fof mbeɗen wonko manque yam mais mo ronki addu hoɗum manquerami quoi holko manque ma kay complètement ƴewta hoore ma Djibril ummo e jonde gonga heeɓi bonheur ɓoyata joni mais fonno wonde weltare yam quoi mbiɗi faami en fonno feñjeyam neɗɗo yi kam anda mais ɗi faami ɗumɗi feewi wonɗa ko weltade joni ɓoyata wona papa joni entreprise o nen aɗan s'il te plaît rek min mam ar inchallah mam aroy a nani an wonnimi toonete waɗam comprendre rek a nani jaɓinima ɗum ɗum tan ñaguimami quoi kono woto lelde lelta min an won sehlam so Allah jaɓi inchallah d' accord mbaɗen noon cikka noon komine ma keɗiɗa konene ma gilame ma cikka noon komine ma keɗiɗa konene ma gilame ma sinno ko sagam nañden mbiɗo yo lelel jeeri ko Allah rokkiran mbiɗo niya ko meeri cikka noon komine ma keɗiɗa konene ma gilame ma cikka noon komine ma keɗiɗa konene ma an ko noddirɗa kam Racky aɗa min somi noddimama tan haaji waɗi komi joguiɗema haaji Racky komi jinno arde ha galle joddoɗen jewden kono garimi nde lawol ngol mbi yomi nodde ɗo tan kalden par ce que gonimi ɗo e leegal ngal fof ko huuti kam Racky wawa nadde hay galle hay goto gueɗel gotel tan komi ñaguiɗam tan darɗen hay 5 minutes an Djibril sa sohli kam koye bedde hen noddata kam
non ragi dat non kalde min affaire Jalika tan jiɗnom kalden hay 5 minutes wiɗa hay goto annanami joni Jalika seɗen kala mo kalten ɗum koye lawol he mbimami ko gallamen kaloyten ɗum jehen ragi s'il te plaît dañoyam baraji il faut mbaɗa essayé yejjid ko yewti ko ganda ko kew ko foof wontini kam hande nimsu Allah ne seeɗi joni mi ñamata mi yarta hay ɗoygolam majjiri kam te raki tumum ɗoyta ala ko mankirami so wona sowtago Jalika mi noddatmo téléphone ham tampa o salo kam ƴettude billahi wallahi te ɗum ɗo an wonmo mbawɗa hen kono sehilaɓe komi jinno tan janami e Jalika joddoɗo mi yiiɗa hay noddama téléphone joddoɗon gandana mbeɗen maayi o ñalawma mboɗo fanno ɗum an Djibril wallahi o ñalawma mboɗo fadannoma raki il faut mbaɗa essayé yejjid ko yewti ko fof ko min mi jaaɓi an ko mbadda ko est ce que ne yejjito an ko kalɗa ko mbiɗa alata rewdani e Jalika sa rewdino Jalika to dewduɗa e mum ɗo a torkinta ɗum ngol ɗo torkingol ɗon mbaɗɗa Allah ne seedi kala ko jiiɗa e aduna neɗɗo ne foti wadde hakkille muɗum janggo ko arata dimo andat ko haali ay ko jiiɗa ɗo dewgal ne dagui ceergal ne dagui kono fof ne fewira e moƴƴira no ganduɗa en to yooɗi kono an no mbaɗɗa ni haydara hen yooɗani yewti ko foof somin miijo ɗum boom mettam ɓeydot mi yiiɗa hay suftoranomi ko yewti ko erreur yimɓe wondu kañum mbaddata a faami kala ko mbaɗnomom he probléme kala ko mbaɗnomi nimsiti hannde a faami fof mi nimsiti te so atti hannde juuɗam Allah ne seeɗi min gonta hay goto peñƴata hakkudam yam e Jalika peñta hay goto hakkudam e Jalika Allah ne seeɗi komi jiɗi ballami wallam s'il te plaît Jalika yinno ko mayde galle ma eyyi ndew arnode o arduno ko kasanka makko o yinno ko gubbamo kono ɗum fof a waɗani mais noon ko mbiɗa ko yimɓe potta mi wawi widema de mami addumo tan hande dili ko kono mami waɗɗe siye kam non ka vrai sehilo Jalika sa joddima makko sa yewdide makko rek mo jaɓnam quoi to gonɗo ala mbaɗimi yakar so wona an dañ bira ya jodde makko jewdidon gandunama hoto gonimi ɗo yeti hay goto anda ko nannemi gandunama nimsiti gandunama kadi so arte juuɗam peñƴata hay goto hakkudam e makko ɗum fof jiiɗi pammunama ɗum hawo faam o anda te so noddimo o ƴetta téléphone makko wona andi no muusi kala ko jiiɗa e aduna sa yoftama ɗum tan ɗum bonat mataw yimɓe potta mami ƴeew min ko mbaɗmi hen mi jagga hen kono a jarani haydara an te hoto nodditame mbeɗa yo haaɗa hande Entrez. Alhamdulillah. Kamu datang. Anda juga datang. Kamu dah harus udro ni. Kalau ke affaire wajar kuma. Ala wona ɗum hay Wajar kuma wat. Alan di kan wana wonde korido wana ɗum woni rafi. So wade wana rafede. ko gonga isipende min joni miɗo jogo hay gacce yaltude boowal tellement que Djibril ko fawatan kono muusi min jaggedirkede par ce que mi taw ɗum dow suudu Jalika omo leeli te amma jag ɗay balɗe ɗon mbiyatnoma ɗum yomin jah toon min gona toon o sali o wi toon o yiɗa toon yiide haydara o yiɗa toon fawde koyngal ɓisi ɗe balɗe mi ƴewdimani koko yahata ko toon min woyi heewa toon tan lelto te pende sen kaldi gonga tan enen fof heɗen gandin Djibril Jalika tan yiɗi kam woni ɓernde mum woni haqqille mum ha joni min Djibril o waɗat semblant tan mais min hooram miɗa andi o yiɗa kam te haydara ɓurani musde gonda neɗɗo mo ganduɗa an haɗa yiɗimo te kam o yiɗama surtout joni no gonirɓe ni cowel gandane waɗi ko wadde mon déjà happari te a wawatani hen haydara so tawino ko nden hay mam ƴeew solution ƴeewan mbaɗi
esi joni wonko Allah wadde hakkunde amen habari te ɗum ɗon mi wawa hen haydara ko wona jooɗade miɗa ƴeewa min jikkum Jibril tan kañum hakkille mum ko ari ko yaade kono mi felanima Jibril woni mo hoore mum ɓe fammi haydara ko wawi gérande hoore mum kono andi ko jiɗmi andindema Jibril ala mo yiɗi so wona an yidde mo woppude mo jinnoɗa welani kono an jinmi ko gartira hakkille ma ganda hande ko an woni ɗo ñiɓa koyɗe ma ha tiiɗa ganda an peeje ma mbawi Jibril mais mi soɗum ɗon jewtende Bako jam. ko jam kay mais Jalika mane o hotata Jalika ko ceeraɗo de mi arte galle bamum holko holto fay mais Jalika il faut ruttode faut rutto ana mbiɗa yiɗe ceeraɗo ne rutto salo mi tampi toon salo noon lelirtomi ni fewani bowɗi ɗi kadi elle jiiɗo dibi ya artir haqqille ma o anani ka mawɗa wona cukalel wattu hakkille hoore maɗa no feewi Jalika onon jiiɗi yumma e baaba Jalika seere arta e galle mbiya wonde Jalika mande hootat holto fay mais Jalika il faut lijjuton ɗum hoota de walla mballon kam min mi heɓo suudu mi luwoya goppa galle bama luwoya mais ñande gelam o ñande ɗum o wi o accat kam par ce que o wawa arde ɗo so ari mi ala toon nannumi ay an noon Amadou an ka imbécile an ka kuɗaɗo Allah noon ala en jewtan aɗa andi ko jiɗɗa nandude sukaɓe rewɓe aɗa waɗi hen wattirdani a ronki hedde e galle he mbiɗa kadi luwoya aɗa yaha luwoya aɗa daña no pijirɗa e no bonirɗa ko ɗum darta wadde mais so ɓooyo acci kam noon la ilaha illallah way kono famande ay Jibril jamanu mbo tolɗeno kam foti kam famude par ce que gondumi ko ni weeɓani kam fotno ɓattade heddam wasa mi wuɗɗu wasa hubbinde ɓerdam mais kam gilata ɗum ɗo woodi hay way kono ɓeydir kam añ Leyla ɓe cowiɗo ko heeni foti rentade cowiɗo fotani jogade stress cowiɗo fotani hewde miijuuji cowiɗo fotani ƴettude hakkille mum fof watte banggue goɗɗo taw wona e ɓiyum hande an gaddanɗa Jibril koko ɓooyi fadde ko gandanɗa hoore ma o wurde o mo no foti duuɓi o dañani ɗum hande ko an addinimo ɗum te Leyla an ko an foti famde Jibril hande période mo tolni ɗo ko an tan wawi mo famde te ko an tan wawi haaldude makko gartiramo te minen ko ɗum ɗo min ñagotono Allah gaddana amen ko min jiɗi ko min mbawa fawde hen guite amen jinmi ko ya artir hakkille ma te sallallahu lamɗo o jaaɓi mami haalde nenam ko wone dow mum ko sombo wela e somo metta mo reglu ɗum ko min o wima noon deñu hakkille ma anani ɗum ɗo wona haydara tawde Jibril wonimo reglani deƴani ha joni ɗo tolni o wonta ɗum waɗa Jibril min hayndi komi waɗanima min mi yiɗi ɗum tan te Allah taki mi rewirani ɗum haydara ko yidde naturel yidde saabu Allah te Allah taki tan jiɗirmi ɗum ambede mi waɗa hay komi wawa saabu Jibril ko woni fof mbiɗen ɗum waɗa juste pour weltinde ɗum mbiɗen ƴeewa ko yiiɗi ko mbiɗa hen rewa isi kam ɗum fof o yiita ɗum ƴeew Jibril ɓuuri kam e metto e mum parfois ƴeew min mbawa haalde min jooɗo min kalda haala amin gasti addani hen haala Jalika te aussi imagine jiɗa gorko omo haala jooɗoɗa e mum omo haalanma haala debbo goɗɗo ɗum welani e ɓernde te haddema ɗum andu ɗum heɓma ɗum siwama heɓ taw ɗum taki instant a wawa faam ko ɓurani ko an no mbamam yidde eto pawnumaɓe ɗo mi meeɗa sikkudema haal kam sanani ka haal
Yallaaji a jaaji mbaɗɗon tam jawwon sen du awto alhamdulillah mbaɗa yiɓe kam ma emi yiɓ kamɓe fof kay Amadou yadam bama ndiyam ɓuɗɗo mi am ƴewma sirku on jaaƴima non jam ɓolo on ko mama rek moƴƴi ko moƴƴi de koko coɗɗa ko an wona ko moƴƴi ɗi yitere bo e ko laaɓi ɗi mar sew ko tan jiɗi ma sew kay a defi ha moƴƴi a hamat tan ɓiita hande ko ndefato hande ko maari marane wi tal waɗi bojol mum waɗi suudu jaɓɓe fonnere aɗa faama Allah yurme kam yaafo hande kay ma ñaam ha kaara hande salgue ma ñaam ha kaara ati courant ko kuppuno am ni an manque ɓuuɓi eyyi ko kuppuno na wiɗiɗa ɓiɗa jambo woniri ko Amadou haalan bamma ko kalanɗa kam ko kalanɗa kam ko haalan bamma nani jooɗi nana wala hayto mer ko haajete hen heftina woyde somali jam gellajo Amadou ma hande wonko artiwo Amadou wi ko ina yana loya suudu anani ɓaydi Jalika arti ƴetti suudu mum wala e saale e wonde sukale debbo mo wondi o hayso yiɗi arde ɗo en ala no ari ɗo anani ka ɗo haala a haali e nder haala ma mbiɗa a muñi ala fof ka waɗani Leyla andu hande enen rewɓe tagaɗen tagde ɗen koye muñal ko enen jogui muñal kadi ko enen tan mbawi famde worɓe ɓe gonduɗen ɓe muñal ngal ɗon ngal mbiyata noon ngal tan poɗɗa wadde won a fotani wadde goɗɗum teɓe Pulaar wima mo muñani cuurki heɓata ƴulɓe cuurki kiɗon ki muñata hande ɗum woni ko gadduɗa ɗo ko hande ɗum woni komin padanno ɗum noon Layla ñagari mami tan ko ya muñ te ko mbimami ko min somi ummi momi haalde Jibril momi haalde nenam min kalda e Jibril yo hakkille ma deeƴ jinmi ko mbayano mbanoɗa hanki e heccanki jalta boowal jañña ɓernde ma ganda hande a natti wonde neɗɗo goto ƴeewa ko joguiɗa ko fittanu joguiɗa te fittanu joguiɗa ndu ko an tan foti weltindiɗo ko an kadi foti addu ɗum mbaɗa ɗum e condition ngaji moƴƴi ko ɗum ñaaguimami sa ummima ɗo yaltu boowal kala ko mbaɗanoɗa mbaɗa pija jala bellitoɗa so ari sallah jaaɓi kanko so yima no mbaɗa ni mo artir hakkille makko faami ɗum tan jinmi mbaɗa mi nani ko kalɗa ko mi waɗano mbaɗatnomi tan ñande fof siko muñde hen konni te mi aɗa andi mi continue tan mbiɗa waɗa ɗum par ce que instant o mi dañitani koye ngenɗo kibbitirimi caggal hayso wona haydara ko woni koye am so tawi tan ko min hooram ha joni peut être so nden waɗi ama hen wawdan solution e si han kadi hakkude amen goɗɗum ari hen mi wawatani hen haydara ko wona jooɗade mbiɗa muña hayso woni yo metti fof Layla enen rewɓe hande Allah fecci men ko muñal te ko muñal tan mbawɗen wadde ɗum noon no mbiɗani muñ no feewi mo muñani cuurki noon heɓata ƴulɓe te mbaɗanni sa muñi kiiɗo cuurki ma ƴulɓe ma ngal anani mi jaɓi alhamdulillahi rabbil alamin so yalti gallam o ha soɓe o yalti galle mi yetta Allah mi yettama par ce que ɗo kam galle juulɓe galle jaam mi jaɓite ya luwoy mi ala yeeso ma mi ala caggal ma ya faami tawi ko min wonno probléme o kay probléme gasi ya gellajo o dawani hirdani feccani nangue holno luwirta suudu mi hono miijiri luwoyde suudu o tottama sal walla ko jeele arti koye suudu e muusma han salo no heewi goto te no lerortomi ni fewani bandam ndu ɗeɓɓalde fof muusat to memɗa fof muusat hay ten somi yeehi toon watta toon haydara joni an ɓowɗi a wawi sot fabion ma kaɓɓa lelɗa hen ko kaɓata sal no kaɓirte pavillon aɗa wawi luwoyde yaha luwoy ko tottata ko rewɓe ɓe
joɓra ɗum suudu ma mbelma Allah waɗ kam kaaɗa e gooto kam jiɗɗiron ndesa ɗum wona joni a ñamlata kam 400 000 mi tottira avance 3 mois ha réglon probléme ni mitti 400 000 ñamluɗo e dow hoɗo pawami mi signi contrat rek mi waɗate remboursé ɗum koye ala kono han contrat huɗum contrat huɗum an guila jibinɗa mi nannima école beddiɗa lasde nene ma dariɗo wi football jiɗɗa nanmami école football goppuɗa tereji aɗa ɗum ɗo jere kam mane hootata wadde jere ka ɗo jeeya galle de oɗo hoota jere ka ceeraɗo walla an ceergol jere ka ngol mettani an famɗi gacce jeli ko waɗata négocier watta haydara Jibril haali ha tampi joni so haaldi o ruttota ko waɗat ɗo so serama rutto ameɗi ceera rutto ay an sarena ma wat maydi gobinma billahi o kuɗan Allah jasɗo an jali sereme haɗa ɓe jali kam nde man rutto an wat jiɗɗa yo jali rutto buftita galle koye fauteuil mbalta ha laakara ɗon leloɗɗa ɓayre resata ɗon leloɗɗa so Allah jaaɓi eyyi ɗum kay gellañam o jaɓani janggude jaɓani liggade o so wini yiilo suudu ina luwa holto dañitojo ɓatma de addat ɗo gelluji haɗa ɗum suuɗan ko ɗum ɗo goyannomi hen haɗa nde ɓe ɗo garanno min taw mi tina hen an tina haɗa suuɗa ha ɗum wi funcat ɗum fuusi dari yeeso meɗen waɗi probléme foof ana mo tekki ndowdi te min kam mi sikkanma jibin mbaɗ ni mi sikkan ɗum kam a liggaki ɗum hakkude men Argay anka kuni calminirta kam han mi salminimde ne an ko gonduɗa an Jibril hol probléme ma hande beela janggo metta ɓawa janggo bulle an Jibril ko woni probléme am fof woni nene jeli ka yalti galle on wawi widem ɗum ɗo mbaɗi ɗum ɗo jeli ka waɗi ha yalti galle he mi wawi widem ni wiiɓe no yaltidi galle o te yimɓe fof ko jeeɓi no yaltide galle hay goto wallanimi no jeli ka altiri e galle he jeli ka yihiri ni min ɗum musim nene wadde ko jalika wanma ni en haɗa change comportement e yam jeli ka yihi hay goto wallanimi no jeli ka altiri e galle he enani min noon yomi wullo yimɓe gara te ko nawimi ko ene weeɓi trop pour an Jibril hanma woppude jalika wanma sengtade jalika mi wawa woppudema jamais de la vie kanko ɓuuri yidde gurdamam miɗa ɗum haalde noon tout le temps oɗo nan ɗum yir ɗum goɗɗum en mettino walla en hir mais min jalika tan jiɗimi nene aɗani ɗum an e hoorema pourquoi wawa yidde jalika mi ɗum woni probléme ma woppuma noon jalika ma woppu ɗum jalika jam gallam o ko jalika pourquoi jalika tan gallam o tan ene fusa ɗum an woppu jalika an jalika jamma jalika ñalawma an Jibril holko woni yaay mbiɗama woppu jalika eyyi so aɗa mbiya noon kay a woppanmo par ce que mbiɗa andi yaltin ko jalika e galle he jungo ma yaltan hen nene min aɗa andi ɗum ko mbanni anda ko mbaɗɗa wonko mbaɗɗa ha heew nene ñande ɗo darimi e balcon o dow ɗo darimi birtiɗa ham ad moy toon natɗa nder suudu ndu jettiɗa e nder suudu ka jikkiɗi matelas o aɗani ko mbaɗɗa ko toon ete jaltinɗa ko mbaɗɗa toon jippitiɗa hen garda ubbuɗa ɗum ɗo eti mi itti mi weddi ɗum boowal yalti gallo oppi yimɓe foof nden saabu aɗa daña biraji oppi yiɗ mbiɗ gondo Jibril an ko mbaɗmi fof bonna min mboɗo maayo bone ma ala foto mi yahata pour yidde rendem haydara renanimi nen ɗum ɗo ko rendem ɗum ɗo so renano ma jali ka yalti gallo
est ce que ma Jalika yel du gallo dum no se rerano kam sino wawno rendem Jalika mi yata uppim Jibril ayobi kam non wallahi sumi andul sumi jibinima Jibril ko ni mbayata ay to jibin mami ko don deddat mami ha jora mi somma mi ye docteur bi yo dem nen mino horam so bandi so timni so mawni ni dum do ngurem mi warano horam so bandi min so resi rewam so mawni mi dancay mab droit gondum ke wade contrôler rewam mi may pour nim dum do yeti an Jibril min ko e ko ndan mami ko fof adan so ngoppindino may hoorema bon yanay ma nen billahi toñi kam fer mbaddande ha Jalika eldi gallo wallahi mi yafaaki wallahi Jibril andu non mi parema ha laabi Jibril hucce Jalika nan do yo bonu aduna ma adan sino wonano min tawno turki tawno odo Jalika turki nim kono ha hande ko kanko tan woni hunuko ma he kanko woni bernde ma he hucce makko Jibril yo bonu aduna ma moƴƴi ya hucce Jalika Fof oduna ala joba rokita besngo talaru ki man jey so hadi mo munyala ko jom yurmene woto nyo hebo woto ko demo woto mo ngurna mako ala joba ko jom yurmene woto kelmine aduna ko munyal wawi fof oduna ala joba rokita besngo talaru ki man jey so hadi mo munyala ko jom yurmene min koy mi ronki famondirde e sirabe min koy mi ronki yewtide jikirabe sabu mo besna diraga